Salmini on, min njuuriima on, min ñaagiima on duwaaw, min neldi on duwaaw. Caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haaldata e mooɗon ɗo ko musidɗo mooɗon ne wiyee Ahmed Tidiane Dia, ene jeyaa nokku men Seedo Abbas. Ko gooto e almuɓɓe ceerno men, Ceerno Mouhamadou Siraji Anne, ɓe o wondunoo to nokku meɗen Cilon. Alhamdulillahi rabbil alamina, ko Allah yeɗi min ko ɓuri heewde e ko min paami walla e ko min nganndi, ko e juuɗe makko, ko e juuɗe makko Allah newnani en timminde Alqur'aana, ko e juuɗe makko Allah newnani en nawteede haa to wuro men, ko e juuɗe makko Allah newnani en hokkeede kayit ijazatul Alqur'aana. Eɗen nganndi noon oɗo ceerno, en mbi alhamdulillahi rabbil alamina. Oɗo ñalawma noon ko ñalawma weltaare, o ñalawma ko ñalawma teddungal, oɗo ñalawma ko ñalawma ɓamtaare, oɗo ñalawma ko ñalawma dañal. Oɗo ñalawma ko ñalawma ceerno men Ceerno Ahmad Saydou wiino, ɓamee on daƴi, hannde noon ceerno men Ceerno Ahmadou Siraji ɓamii dañi. Eɗen nganndi dañirde hono ndaa ni wonaa ko weeɓi. Kanko noon Allah ena newnani mo, ko nii tan o meeɗi waade, ko nii tan o wayi, ko nii tan kadi o wayoyta haa ɗo Allah haani fof. Hay huunde alaa ko woni haaju makko, hay huunde alaa ko woni himme makko, so wonaa jannginde Alqur'aana. Hay huunde alaa ko woni himme makko, so wonaa neede ɓiɓɓe juulɓe, neede ɓe e Alqur'aana, neede ɓe e deftere Allah, neede ɓe e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, neede ɓe e Lislaam. Holko woni golle makko? Ligganaade seeremɓe makko e moƴƴande ɗum en e ɗooftaade ɗum en. Kanko e ligganaade seere makko o woni jamma e ñalawma. O meeɗaa dartaade, o meeɗaa fooftaade, o meeɗaa tampude, o meeɗaa fukki donngal makko hakkunde makko e seereɓe makko. Alhamdulillahi rabbil alamin, emin njettana mo Allah noon. Emin njettana mo Allah no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi. Emin njettana mo Allah no feewi. Kanko Ceerno Amadou Siraji Anne, emin nduwanoo mo balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Emin nduwanoo mo balɗe juutɗe e cellal e sutura duumiiɗo mo huncita haa ñalawma mo dara, kanko e denndaangal juulɓe fof. Ko ceerno noon mo hono mum weeɓaani. Ko ceerno mo hono mum weeɓaani. Ceerno jiɗɗo almudaagu, ceerno jiɗɗo almuɓɓe muɗum, ceerno mo ngannduɗaa ko tampanɗo almuɓɓe mum. Goonga ni almuudo heewi tampande ceerno, kono kanko o ceerno tampanɗo almuɓɓe muɗum. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Minen noon min ngari ɗo ko nootaade e ñalawma he, nootaade e noddaandu makko. Ko kanko noddi min, min o e musidɗo meɗen o, Ceerno Aliou Yero Diop. Min nganndi kala ko min jogornoo haalde e ko jogornoo haalde fof mo haal so Allah haaji. Inchallahu taala, ko feññinde weltaare amen tan e oɗo ñalawma, feññinde weltaare amen e oɗo galle, teddungal maɓɓe ngal ɓe dañi hannde ngal. Eɗen ñaagi Allah yo Allah juutnan ɓe ɗum, yo Allah ñiimnan ɓe ɗum bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen matta noon ko noon nde musidɗo meɗen ceerno men, Ceerno Abdoullahi Anne, hono ceerno wiiri, eɗen manta denndaangal ɓesngu galle o, rewɓe e worɓe, tinnaare maɓɓe. So tawi o ñalawma wayi dañiraama ni, ceerno e maɓɓe njaadi. Ceerno e men ceerno Abdoullahi Anne, ko ceerno e ceerno men ceerno Cheikh, ko noon ne kadi gorgol Faama e miɓɓe mum e miñiraaɓe muɗumen. Yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, yo Allah yoɓ ceernaajo o moƴƴere, yo Allah juutnu balɗe makko, moƴƴina battane makko, yo Allah hokku mo rontinde, taw kadi omo ndaardi ɗum gite makko, omo weltori ɗum bi jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. On noon on njaaraama, on ne yo Allah yoɓ on moƴƴere.